Jomino limu Kanko wio hulata Kanko wio fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wio hulata Kanko wio fayata Ele kanko famata Jomino limu Nene, John wadi de non. Kote ko mi ado do 4e femme pour holdum. Ala billahi o fijani. Koy gongo ko woni. Andi jiw odon kadi ko wuru yitere. Odon ni oda o ari do jour sadako. Mi anda ko wotto do. Apa mo wara jouer semblant. Odon jouer ille wona kanko adi do so debbo. O mo haali o dari mi mono haalde makko gewneno hay jettudo jetti kam baba mi tampi o galle ni en gondum do ko fadde jom ko buddo kam tonde jom ala ko wadata ko wona nyande sadak o ada do kurka deb ma gandanɗa ni ari do wada présenté comme si kam ko sihel mako taw wona sihel mako ndege kamen di ko be jalti dal min jom kala ko wayi kam wat dum metta kam der wuro he mi dum way wadde supporter même wada supporter jom homo yalta hom iwo debbo goddo bawo poddagal haalude jom nati wawde muñde jom mi ari jungo mum gila mon woni cukalel tuksel mi anda hay goto so wona kanko mi way wiide ni kanyum ne ikam kono gila nat mi jungo mum ha joni mi dañani hen ko weli kam hay lawol goto am comme tout le temps dum tan woni halama sumi haali tan mbiya kam salamata ko endam jom ko endam ma ko bi kawma wi jeeri fayi waabe kono yaay min wona min tan goto foti rende endam dam leñol ngol hay kame hoore mum ko poddo jewde mine mum ko min endam ko gon kay kanko kanko billahi ko suddo mo jikko makko ko nono way ha par min mi anda kanko ko mankiri min mo ganda min déjà mi wadi mo min jewnena kanko ola liggey mojjo kono min o ari mbad momi accueillir mi o mankirani hay dara nyamde fufu ha par kanko so adi katim fa hana on o yiri ko warde mi babu kalda jom gir sabu Allah min mi tampi do ngonni mi faadi gallo mi faadi hemba ni no para nom hema sax idana nen kam min nen wado horam hay dara te min andi immon o galle hande ka defete am parce que ni na ngardumi do fof on kaali onon fof on kaali ne ngara min ala okon biyani kam mo morame o fof jawi kam hande ala badda kam respecté dum kam hankadi wallahi mi natti wadu jodaado siko Allah tan kala nan hakkunde mi Allah yaay mi natti wadu jodaado te ngol do lawol kay wona an wona kawam hay goto mon wawa hande kam yaade mi yetti décision am mi gayni wallahi dum jiddinani kam do yaay kala ko bawda haalde no mbiruma mi tan tay tan endam dam ko min tan goto aynata dum wallahi ngol madam sal sabu mi felliti ko poti yaay ko kalan mami ko dum wonata munde kam ko min nattudo wawde munde dum billahi mi yimo so hanga horisi odo ko kake mi ko de tajani te mi wimu jitta siso ko laysa jittani ala nene odo wi asafurlaade ko gongo ngoni billahi ko gongo ngoni ala ay safura ala haydar mi halimo to dum mi fijani de so yidi police aranam ko mi fijani ko dum badami par la force wa ko tago mo ado goddo pour holdo mi wodo min mi muñini beedo dido hanga be mun be galle ha par mo ado goddo pour holdo ile min ala dum de dum mo ala hen de nen dum mi fijira dum de
kanko mo andi kala ko wi o wala tadum oɗo insta ko quatrième femme to woni hakkille makko par la fo so waɗano o dañta jam kono ɗum o waɗat ɗum mi udda kam par ce que o waɗat ɗum mi taƴa bagasuji makko mi yaha police min andi kalta ko mais min komi jiɗɗo joom ɗum an malla nde gandata ɗum yidde acci kam galle si wonani yidde aɗa andi min wondata joom wonde mbiɗa wonde woɗɓe ɓe gandanɗani haɗa andi ɓe cukkannoɓe keecam fo faɗ ɗumen andi anani koɓe jogui ko joom jogaki ɗum mais yidde joɗɗini kam ɗo baba jiɗmi ko takkaɗa kam nodda joom kaldamo ɗum jiɗmi ya baba mi tampi de an tan wayi kam jaggirande wona he goto te comme ɓiɗɗo ma hande simi woni situation an foti kam darode hay si nenam daraki kam an a foti kam darode kalta ko fof ko gonga fof hande résultat on boni mi yii ni mais mi wotani yalta jangale hande Aisha onon gonɗo toon onon jogi ɗum onon toppitto ɗum haalis onon fof onon perito mum joom hay ɓiɗɗo mum wawa ferode mum min haydara ko mbawmi dañde joom ɗum kadi andi ko yidde acci kam ɗo wona haalis wona haydara ko yidde tan acci kam nder galle wona haydara nak baba saabu Allah tawi tan ko an jibini kam baba jinmi ko kalda joom saabu Allah komi ñaaguidama haalda joom baba mi tampi mi rokki saabu Allah haalda joom yayi an hen sahaji a jotta ko sah miijoɗa min ko guuranmi ko ɗo no wayi musde kono an woni haaju ma tan ko endam ɗam ɗum tan haalata haala endam mbaɗi mimi wona ɓiye en tout cas dal mi haalnimo kalnam mami hanti moom mi faɗani ɗo haydara hay wona sah décision ma fadanmi hanti mi haalananno tan mi ƴetti décision am et c'est déjà prise mi wonta jooɗade ɗo hankadi ko mbawnomi ko muñde mi natti wonde yaade kam komi jawmo de toute façon ɗum mi wowti ɗum ma kala nodduma mbiɗa woytanoma probléme dewgal am an mi daari ko côté maɓɓe tan ɓurata hedde ala probléme ko ɗum tan woni ɗo en ala ni haala a andi ko min ko mbimi fof mi waɗat ɗum o hangaka ni ko kalanmomi ko o nani ɗum no feewi omo andi min ɓuurimo wadde capable wona ko tidɗo hoore min ɓuurimo tidɗo hoore o hangaka sah kanko non oppaɗam ko hanga ɓe ana haalde kam ɓe mbawi ɗum salamata e biba haalde ɓe mbawi ɗum o darato tan o yaha e suudu mabɓe ɓe haalma appel ɓe yejji kono min ɗum ala hen ala yidde ala haydara ko mbimi ko ɗum mbaɗatmi mi jeewo mono andi police oɗum jo arantu kam tan mais ala probléme eyyi mi taƴa gueɗalam tan gesa nena jeew min he ala hoto waɗa ala haydara de ɗum ɗon il faut que mi waɗa ɗum haajam ala hen temi waɗani hen reculé hay centimétre force mi waɗat ɗum eyyi min noon ko ɗum wiyami mi haalanima ɗum pour aɗa wiya kam ala jaari wonani ɗo ko ɗum mbaɗatmi ana andi kam no fewi ko mbiyatmi ko ɗum mbaɗatmi eyyi nene moƴƴi ha boya eyyi hol ɗum quatrième fois min ko mbimi ko ɗum mbaɗatmi o resa mi taƴa bagasuji makko tan gasa Salamata ɗan ko woni kadi ani ko namnoɗa ko yimɓe andude a Salamata mana jahata an
Mana jahata? An jaay wondi ma yagula Ko question ta? ala hol ko wondi ma holde jahan mi e holde mi yahata an hol ko wondi ma an wa woppude mi an Ala, ay min wawa. Jewtan andi ko jin, ha? Kana ka mana jahata. Anen. Parce que ani ko an idi kam ada doy galle he. Comme ça yehi mi wado compter 10 jours après mi ya wala 15 jours. Voilà. Donc, aran jodi. Oui. Sel. Déjà, ça va? Ya ngondura, mi jantu no kay. Wurti maro tan jima jodi ara wayne najje ni mi falle rewo. Wallahi, ay godiri ni ko maro fewa. Sel kan. Ça va, alhamdulillah. Ah, min non ko dewdo tan jima jodi ara wayne najje bi mi rewdo jiwtide. Oui, aɗa rek situation ñande no tawi mam ɗo. Wallahi. Affaire ñande ko jimi do e gallo ko mi landin habni to moy lol dal. Habni kono rewɓe wonɓe ɗo e ɓe ɓen won ngala hakkillaji tan mi so jogirin hakkillaji wona ni e mbaɗatno ñande kersinimi quoi kersinimi ɗum waɗi hannde ayi ronki dañjude mabɓe jam ni ɗo jooɗi vraiment heewdem rewɓe waɗani joga rewɓe moƴƴi Wallahi ko gon. Kon jom anda tinno tan muña. Dewgal kam welani ala hen belgal. A muñat tan. Tigi. O garɗo ɗo ñane. Yi jomum en pifo nen mbiyana kabo gofo goto ma foni jaksidal. Sino sabam a yara ses jara hakkille. Tigi. Mbasa teftade. Mbasa kedi rewde ɓerne ma kedi mbiya comme ça kamɓe no mbadirat ni tan an ya haɓro pour ɗon tan ya addum. Woto tefto sa teftimo galle ma tan bonnata jom. Te sa wiyaat addo on ɗo yetene gallo. Way ñakka ɗiɗe maɓɓe walla gote maɓɓe. Ɓeydi kam ɓuri ko usti. Te a yiɗa ustade jiɗɗa ko ɓeydade. Way nak sino sagam a yarat hen ses. Jara hakkille mbasa heñade. Jewtida e rewɓe ma. A nanodira e maɓɓe ha famodira e maɓɓe. Ɓuri luldira e maɓɓe mbiya ya addu goɗɗo. Ɗum so wona kino bonnanma ala ko fewnatma jom. Te min haala ka sa mi yine ko woni ɗo yetene gallo gila haccanki kono mi yiɗano haalde hen. Kono en tant que ɗo yetene gallo liggoto no jiirim ɗum ni welani kam. Sabu kam fof mi kesi yewtidde e Salmat pour affaire haal kan mais an Allah addi kam ɗo e gallo ko mi meeɗa jogdade yewtere. Mbeɗa hirsuma mi hewdane ma haaldal. e Khadija min komi gorko mi jogui droit res debbo goto ha e nayyi wona mi jogui droit joga rewɓe nayyi min oɗo garɗo min ɓeybatan ɗum ha miɗa ɗum e galle kono noon mi fentam minen jokkodirno faami an sikkitan an ala jom Mi ala. ala jom kay an a wawa ɗaccude mi no gaccirmami ni Wawa. an sengtoyam Mi wawa. ko hoppuma hen Mi anda. ɗaccam no gaccirmami ni Wow. min mi waɗani mo considéré mi tinani ni anane galle he an somi yahat somi yahata ɗum haajuma ala hen yaa ko woni haajuma aɗa ñakki jom no feewi Ay jom mo mi wala andi mi ala jom. Kono ɗum ko question. Il faut que jawaɗa kam. Anin. Parce que ko an idi kam ada do e galle he il faut mi anda an hono su jahata. Sa yehi après mi yaha. Ɗum kay ala ɗum non. Question ko il faut mi an kay mbaɗa. saɗa yiiɗi yaada yatan Ala. kono wata namdo yaagolam min an ok yaagolam joni yaadam joni ɓenda yaaduma an fawta ɗum koye e départ am mino Kay. Kono yadam koye yaduma waɗi dépendre. Ko ɗum kay. An il faut jaha sa yehi après mi yaha kono ke woni lawol. Andi mi Jaari. si mi yehi tana yahan ɗum ko bakkar. ani ɗum haalanma noon aɗa andi an a woowi tan kala nde keɓmi probléme walla gonmi e situation baɗɗo grave gonata ko arde aɗa sabito kam mi wawa haala kan kadi mi yiɗa probléme anani ko kalantuma jinmi ko ya reltumi anani kam no feewi ɗon kalananmami no mi wawa law haalde do kadi andi an mum ka marodi ani andi an Salmata an da kay dani illi an o pat dum de ya dum hoto o pudum de o problème ko problème sérieux ya ko dum bi mam ya Salmata ho yoddo e galle he an
an o fottan kono a ngatta Hey, Jari. Wona ɗo toɗa habri juuɗi. Ka gaduɗo 6 man joɗɗa. Ummo gilen fiyanim. ummude kam ummaki Ummo mbimami. ano jotta ko mbaɗen discussion Ummo mi discutane mami. Ala ko mbaɗume ma discuter. Ummo fa lakara. Ummo. mi nandutuma tan Mi sohla namde. Ummo fa lakara mi yiɗa yiide mo. Ummo. joni jeew joni fat dañe ke Jari ummo. Ummo ɗo. o laawimo noon Hocci seeɗo mo ganduɗa ɗo fa lakara bowal. adanam se koɗam fuɗan arde galle he e mbaɗɗum manque de respect humilié total hakkunde galle onon fof onon pawen guila mon no wawi yarude fof no wawi yarude fof koɗam ko neɗɗam ari he galle wiyete mbaɗɗum humilié mbaɗɗum maltraité hay ƴettade hay fiiɗum e piiɗum on hande mbeɗen hirsi hande huccide mum te somi yihin galle makko o teddinata kam o yewdata yam joni kamɓe mbaɗi tan kamɓe gonni helli famam min netti wonde kilifa maɓɓe est ce que ɗum c'est normal mbeɗeni cuuɗi tati nan suudu fof ene waɗi debbo mburunki joddade e maɓɓe mbeɗen jooɗi e mbedda elle ɓoccode o ala to hoɗi ɗum noon ko hokkat e mbi e mbattata hem e kawata yam ma hollum noon min woni gorko min woni kilifa maɓɓe mami yam addoy oy addam nanname e nder gallom ƴeew ke mbawa hen ƴewonnomi ko hen fof noon min acci ma addat suku debbo par ce que mi jogui droit o noon gorko en jogui droit resde rewɓe nayyi wona gasi joni min mi yahata addam e galle he mi ƴeewa joni ke mbawa hen halka gas mais joom voilà koko mbimami ko tan a waɗa sees debbo ko debbo tan andi ɗum ko debbo tan wawi ɗum wadde ko kiram ɓolam ɗum hay sinno ko min wonno no mbaɗami sinno sagam ballitirɗa muñal muña ha joni joom ɓe jaran muñande ɓe jaran munande Khadija ɓe jaran muñande ɓe ngala hakkillaji anani cikat kamɓe jeeyimi go fof so haaldu mumen duwo en doƴƴo wayno kañum resimi mi resimi wona kamɓe il faut oy ar em degla hay so oy ari ɓuuriɓe haalis ɓuuriɓe neydi ɓuuriɓe moƴƴude kam fof em deglata joom debbo ko debbo tan rewɓe fof poti joom hay kamɓe ne gaddataɓe nde ko noon wayno a muñat tan joom saabu haccanki no ɗum ɗo ardirɗo e tan ni hay sinno ko min wonno ko noon mbaɗemi ala neɗɗo watta noon debbo kañum ko kiram joom jomum ala ko wawi hen hay goto yiiɗa yiide joom galle mum ne jodde e goto mais em gacci on yaha ha yalti em noddemi ɓe mbi kam an kat ɗo garɗo ɗo hanki ni walla na mbaɗam expliqué eyyi ɗum ko haalande mais publiquement e kirsin on eyyi ɗum ko gon mais kadi ko mbiɗa ko a jogui droit resde ha 4 femmes ɗum ko gonga jogui an saabu an addiɓe kamɓe foof an addiɓe gallo kamɓe foof ko an recibe no gaddirɗaɓe ni aɗa wawi addirde noon on kono foof on jewtidat hen tan pamodiron mbason lurdude hen ɓe jarani yewtidde ɓe gara hakkillaji ɓe jarani hersude ɓe jarani waynade ɓe jarani tottude boom gueɗal accam waɗa jiiɗin ko wadde hay ɗo hande sin yamin wonno ɗo hande mbimaɓe janggo somi fini min nelata e tawa ngal ɗum joom minde kam ɗum ɓurananima baba mi hoore wiyom res baba e hoorema ina andi a jogui droit resde no ndesirɗami ni a jogui droit resirde noon goɗɗo joom mais a yewdidate maɓɓe rek ha famodira e maɓɓe wonde ɗo salmata ne wiyaki jahowo te salmata wi kam kanko jahowo te salmata so yeehi oto fayi o ɓoy yidde yaade yo yaha ala joom ɗum kam wona haala o yaha tan kiiɗo yaha tan kes ara kiiɗo yaha tan kes ara yo yaha joom yewtide hakkille ma mbimi kiiɗo so yeehi kes ara yo yaha wim noon wim tan kiiɗo so yeehi tan kes ara yo moƴƴi wadde min ɗum tan garnomi haalde e ma ala caɗele a waɗi ko moƴƴi a waɗi ko feewi par ce que galle hen jeeyeɗa a jogui hen gueɗal noon te haalma ko foti heeɗede ta cukalel kono haala mawɗo kalanɗam ɗo e kono kalantaɓe ngala hakkillaji acci tan wadde mabɓe min poɗimi ko waddude mabɓe eyi wadde moƴƴi ɓayden noon mbiɗa ok a jarama ɗum dal woni mbara kam fakanna ngara tima kam joɗɗa haɗa wiya layda am diba haɗum non an Hamidou an ka bittuɗo kam an Hamidou e ko woni kadi an binoɗo kam an Hamidou ma waɗam ɗum kala an mi gumata ɗum an Hamidou ka foti waɗ ko mbaɗɗa kam ko hanki an
non an mi ari do ani yimɓe fof so yankam kam salamata e jaari soɓe kangam an ƴoƴa an andi ɓeeɗo min meeɗa weltumi hen min ko an beldumi an woni neɗɗam an ko waɗɗo ko fof min ko gonmi hen mi yiyan ko kalta fami gumma ay Hamidou mi wona kangaɗo ma min wona kam andi mi wona kangaɗo de haydara wonan hen de Allah on siide haydara wonan hen fof ko joom galle mon fof ko kanko fof Hamidou ko an ko mbaɗmi hen an kurka debbo ara tan Hamidou mbano heɓude jombude dara tan mbano neɗɗo sehnde an kam ni tan an ɗum kam kalmba ala ɗum kam ala mum haaju bonna ko noon woni aduna noon naɗa jagguiɗo aduna garɗo ɗume tan mbano keɓorde jombude hetton fami haala fami para an Hamidou aɗa kam bitti an binoɗo kam an min biba hande mami jooɗo Hamidou kam ni waɗa billahi mi gumata ɗum an Hamidou awaɗa kam ni min sibbal arti hakkille ma ay sawaɗi dani kadi min mi jakat si min an woni neɗɗam anani min ko an dañmi mi ala goɗɗo so wona an alan seedi ani ƴew oɗo suka debbo oɗo wona haydara ƴew hanki tan mi gandiri hanki ɓoyani billahi wallahi hanki tan mi gandiri te ko totta kom ɗum ko seeɗa an ko toɗɗa kam ɓuuri hewde ani toɗɗa kam ɓuuri hewde waɗi dani sa waɗiri dani min mi jakat Hamidou mbimi ka sulara an ka sulara wona haydara an hajjel kon ni onon poti hoɗon mbawi yahdude hoɗon mbawi bokku wuura way ay min Hamidou andu minama wona minama nde an minama an min parema min suwaɗema fallaɓe mi tos komin parɗama Hamidou waɗa ha nanani kalmi ko min komi parɗama Allah wiite wallahi ala ko gonmi hen barkal ala fof ko gonmi ko ay ko waɗɗo ko ala fof ko gonmi hen kanko wi ko garo e sirke o jiɗɗo tawtere sibu ko sehil joom min yo ar nani o ari noon kankadi min kadi somi yimi kam mamo hokke wona mi yimi mi andi yettore mo komi yettimo simi nanima ka jaggi komin jagguiɗa kangal mi siwallay o ari nder wuure he haɗa wiya ko sehel joom inde mum jaafa ganda inde mum haɗa andi ɗum wadde on kon mbaɗɗo complot jiɗɗon mettini ɓeɗa hettomi fami haala fami para kon mbaɗɗo complot an kaw hajjel yo joom fof kon mbaɗɗo complot ɗum complot mi ala complot hede so tawi complot ko joom e hajjel mbaɗi complot kono min mi ala complot hede an alani complot an ɗon seedi mi ala complot he an kam mbiɗa andi hay am golo waɗi ha hanki hay am golo waɗi ɗum kay ko jikkam tan min kam mbimami ko debbo o maɗanan puccu dogi tan bamɗi layuma min kay andimi kan majjanim ko puccu dogi bamɗi layuma ko mami ama tan gam hay sono ko jeunesse kecce gonmi ko mami ama ɗum kam Allah waɗirimi noon kono kam hatta kam an ɗo nangumami ɗo eto mbaɗmami ɗo ko ɗon mbaɗmami ha joni Allah ne seedi fof a yakki biba hoɗo jiɗi min adduma ɗo fof a yakki mbimami ɗum fof a yakki hoɗo jiɗi min adduma ɗo Allah joni fan laɗɗa tos mbiɗɗa ɗum lagde dawaji fof a yakki min mami nder galle de fof a yakki Allah on seedi min mami mami nder galle hay goto ɓeeɗa kam waɗan ko moƴƴi Hamidou a yakki ɗum hanki kala ko ɓeeɗa kam waɗan ko moƴƴi kala ko défense mo ɓeeɗa kam ɗo ettan fof nder galle fof a yakki e joni arta hakkille ma siballa arta hakkille ma an yiyani ko kalta an min fami nattuma gum an mi wattama gumde Hamidou min parema min suwaɗema fallani ƴew biba siballa ƴew siballa tan komi ñagui ɗom tan ñaagɗo siballa gam Allah tan accu fof kala ko wonno fof accu jejjita nani Hamidou waɗanno waɗi kadi gasi ɗum kala ko kalis tan wonnode Allah ne seedi kalis tan wonno ko wadde noon kono wona haydara de an ɗum hersani joɗat ɗum laya ɗo wiya haalis ko kalis tan hersani joɗat kam haaldata kam wiya ko haalis tan taki ko tuɗum koni heewi Allah ne seedi ko tuɗum koni heewi ɗum tan wona haydara ƴeew Allah ne seedi wona haydara andu min to gonnomi hanke heccangue ɗo e ɗuma ɗo ha joni ko ɗon gonmi mi buusan ɗon centimétre wonam ɗon ko mbinomami ɗo min joguima min darma min woni yeeso ma woni caggal ma Allah on seedi ha joni ko min woni ɗon anani ko min tigui woni ɗon min woni Hamidou mboɗom ɗon ha joni mi diran ɗon centimétre mi ɓosani nani joɗoɗo jonde jaam an hay goto memetama nani ko jaari ko eko salamata ko ɗum en gacca ɓen accu teftare ɓen eyyi sa tefti men a bonirte de Allah no seedi a bonirte eyyi itade noon ha cumreɗa wonko jarata ɗum Hamidou haala ma koko hewka aso nande gonga mi wonta mina Hamidou biba kam pari wona ɗum a nanani ɗum a bonirte de mbimami yomi bonnire an minama ɗum huuɓi tos te min kam mi wasdu mi yittade mi yiya galle ɗo kam mi wasma ɗo yidde yiide ɗo mi yiɗama sah yii eyyi joni accami yahata suka debbo mi wiyam joni yo accami mi accimo o acci kam a nanani kam hana walla Hamidou an a nanani kam walla yeesam ngo yii hen mi jaleɗo walla goɗɗum joni accimi acci suka debbo Hamidou min parema mi acci suka debbo joni ɗon ko minema joni kadi ko ɗum wonon neɗɗo intérêt poɗɗo mami yahdama neɗɗo intérêt mami yahdama an ni tan so janggo waɗi si weeɗima jattamu ay Hamidou haala heew ko wona ko mbawal minen ko kalanmami ko te min wasma suklude ay simi joɗɗo joɗɗinoma simi joguinoma laɓi tan burkatmi anani ko kalanmami ko jinmi ko gimmoɗan dow luɓa kam gila hina yawa nak mi yiɗa haala heew attira climat ala attira climat siballa ƴew biba attira climat siballa mi yiɗa hanki ani
hanki musino ala fo mo jiɗa sona min nani hanki musino min darino hare fo façon hare fo mi haɓam ɗo e nder galle ala fo ko jarnani min batte ma na mi haɓama ɗum hunde fof waɗi ɗum hunde fof sababu tan ya wona jaam mi fiyama ɗo mi muccama ɗo mi dampama ɗo mi fettama ɗo sababu nde ma miijo ɗum ɗon annene wona hande tan ɗum keewi tan annene mbaɗa dani onen ko mbanmi ko mi teyani wona teeram ko kalis wanni kam ɗum ɗon nani allah seedim teyani wallahi allah wiyete wallahi mi teyani ko kalis cikkuma ene nanani pulaar kalis ene wanna innama de hunde fof ko cikkuma ene nanani pulaar de an wala yinnin mbaɗmi kaw hajjani waɗma noon mbimami gimmoɗa dow gimmoɗa dow luɓa kam mi yiɗama yiide ay o bibama jiinɗa wona o juuɗi o waylima kay jiɗmi ka gimmoɗa dow imma he wona yii kam mi yittani mo ndeji e galle enen ka kalanmami ko an kam anda bas andu biba aɗa kam andi ɓernama ko fastere ko mum arta mi jewti mi warta nan ode billahi wallahi o si accani arde o galle ma war ɗum fat o rew Alfati bende galle horema an jonte no fondo rebe ma an gano ko tino fondo rebe mada an gano ko moto khoinu rebe ma sabo debo woni faro debo woni leñol debo jimin wali yabe debo jimin senabe kon an debo tino mo ñaan gorko mada